بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويله يا بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويله الله تجيتغو oburni daha tagaka honoma bogowinde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique sondaneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feñjay ɓataake bindaɗo mawbaare 12 silto hitande ujunnaje 23 ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men taglo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yendewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodete men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala moni kala ɗo woni ene woniri min calmini min juurima min duwima min ñaguima duwaw en jetti joomi men dokkude men cellale hattane softede ha gartuɗen oɗo henno subaka talata hande gam jokkude tariha meɗen annabi yusufa eɗen jaada e musidɗo men ceerno khalid abdoullahi sy yewtere men hande nde noon en teddiniri ɗum dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe kala e yaadiɓe mum tugganma tan gila 29 avril 2015 ha yettiɗo henna ko nden weltare tv sawtol mum ɓaminanede ɓen worɓe sagataɓe eɓe rewɓe sagataɓe taweteɓe weltare tv moni kala ne daari hen darde tinde ene nanggui hen fayidagal mum kala ɓe calminama ɓe juurama weltare tv naaɓe kala en calmini ɗumen en pawi calminal ɗi kala e dow inde musidɗo men ceerno ibrahima so di samba so gorko mo ma jeyaɗo to gawinane leydi mali ko noonne kadi e ceerno men ceerno ibrahima saydou kane jeyatoluk sayba gorgola ko noonne kadi e musidɗo men ceerno oumar samba sy walla mbiyen ceerno oumar sy taweteɗo hannde to maqama gonɗo e foftorde muɗum e musidɗo men ceerno abdoulasis guise ɓurandirede bulli guise jeyaɗo to hammadi hunare en pawi calminal ɗi e dow inde mabɓe nde ɓe jettinanten dendagal weltare kala to banggue bandiraɓe rewɓe weltare tv sohna mariama ba to mauritanie sohna anna siré sall to babaɓe sohna fadimata bousso to noksoɗa sohna oumou touré ha toon to espagne sohna rahmata demba ko noonne kadi e dendagal yaadiɓe weltare kala sohna souadou ba ha toon to leydi mauritanie ko noonne kadi e bandiraɓe rewɓe taweteɓe toon to leydi mali gambie sénégal mauritanie ko ɓeɗo henna goni weltare tv guila 2015 ha ɗo en pawi calminal ɗi e dow inde mabɓe ko noonne kadi en jettinta en jejjitta musidɗo men ceerno ibrahima gambi ceerno mouhamadou ibrahima gambi to chine
jiyaɗo to ne'ema jawanɓe gorko moƴƴo dusɗo weltare tv darde mum fayodinde ceerno Khalidou ɓe ko jarɓe yettude e jarde saabu ko ɓe tambi weltare tv guila 2015 haɗo kala baɗal e gollal e fayidagal garɗugal ɓe gaddi ɗum ha yettiɗo foof noon en dewniɗum e juuɗe musidɗo men ceerno Ghali Abouba joom darde fayidinde luksayba gorgol ceerno Khalidou ɗum noon calmina bandiraɓe natanen jewte meɗen jewte weltare tv taw ko tariha men tariha annabaaɓe assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Khalidou ya fama adama ileki ñamno dandamanoho sabu ɓarɗo minde وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته كان عبد الله سيد سار مثال ميتمام mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah ya won e jaam en calmini dendagal juulɗo ɗo woni en gardini e calminali he jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en ñaguima Allah wirniɓe ɓe yo Allah hebbina mabɓe yurmede mum en ñaguima Allah heddiɓe e dow ndiɗo leydi yo Allah muñanɓe ko juuti Allah dasana balɗe ɗe wondude e cellal e kisal e nden ka Allah keeri ka Seydi Sar en calmini jinnaɗo men tedduɗo moƴƴo kaara sira jokkowo en ɗam jurum deero Dieynaba Abou Mamadou Tafsirou en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam Seydi Sar en calmini jinnaɓe kala caggal nde calmini jinnaɗo en calmini ceerno men jinnaɗo men guiɗo men sehil men par norɗo meɗen mo ganduɗa eɗen jetta Allah eɗen jettamo en kastata en tampata en gamata e haaldemo walla yettudemo omo wiye alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en jetti Allah en jettimo sen jooɗima hande e haalirde eɗen kaala eɗen mbiya Allah wi nulaɗo wi sallllahu alayhi wa sallam caggal Allah e nulaɗo mum o jinnaɓe ko kanko en calmini galle o kala en duyima yo Allah junnu gurdam makko moƴƴina battere makko en calmini dendagal sorigo naɓe en calmini ceerno Ahmed Tidiane Sakho ko jinnaɗo men ko ceerno men ko moƴƴo en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam ceerno Moustapha en ceerno Ahmed Tidiane en fof en calmini tufsel en calmini baba Abou Ñaan ɓurɗo andirede Abou Hawa to Amérique en calminimo no feewi en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam lowa cellal ha heewa en calmini galle makko jinnaɗo men moƴƴo biyeteɗo gorgol Fama Seydi Ñaan en calminimo no feewi en juurimomo en ñaguima Allah yo Allah lummo cellal ko juuti ko jibina ko yo Allah waɗa hen barke yo Allah hokkuɓe ñamde hen ko juuti en calmini dendagal sorigonaɓe en calmini dendagal senjenaɓe toɓe goni kala calmini jinnaɗo men moƴƴo mo Allah moƴƴini mo Allah waddi en saabi Allah mo gollodirten saabi Allah biyeteɗo Hawa Pendu taw ko ɗo e Senje en calminimo no feewi en ñaguima Allah yo Allah lummo cellal ko juuti yo Allah das balɗe makko ko juuti yo ɓooy hippade e ɓesgu he yo Allah waɗe ko jibina ko barke o ɓooya ñamde hen en calmini dendagal wandiraɓe rewɓe taweteɓe ɗo Aissata Abdullahi Sy en calminimo kanko e joom galle makko calmini badiragal calmini Rouguiata Kouna Seydi Sy en calmini ko heddi ko foof en nanni e mabɓe alhamdulillahi rabbil alamina en calmini Fadimata Sy en calmini Mariata Thiam en calmini dendagal juulɗo ɗo woni ceerno Abdoullahi en calmini ceerno Ahmadou Diago taw ko musidɗo men guiɗo men sehil men jaatigui kala ɗanniɗo ceerno Ahmadou Diago ko baɗowo golle payodinde ɗo Paris ɗo e wuuro men wiyetongo Argentoye 95 taw koye Paris moƴƴo jaajƴo kaara siro tedduɗo teddinowo
kadi ko Allah kalduɗen en kalani yo wel en nawtimo ha to Dabiya walla nawtenmo ha to Agnam Liduɓe ɗo mbiɗa foof ne sella kono en calmini jinnaɗo makko moƴƴo o hono nen Fatimata Seydi Sy en calmini bani ko debbo taw ko biyeteɗo Digel Seydi Dia en calmini bandiraɓe men wonɓe e Paris kala kono en calmini ha to wuuro men Tarab ceerno Ahmadou Ba en calminimo no fewi ceerno Mouhamadou Kane en calminimo en calmini ceerno Mamadou Diallo musidɓe ko yiɗɓe ko sehilaɓe en calmini ceerno Ifra Karfaso taw ko jaatigui men moƴƴo ha to Elbef en calmini cuddiɗo makko Hawwa Sow tedduɓe teddinoɓe wawɓe teddugal Seyni Karfaso e joom suudu mum Aïssa Soumaré tedduɓe yo Allah teddin on kono en calmini Faati Diop ko jinnaɓe men jeeya Coumba Won Zeynaba Dem foof ko Elbef ɗo e Zeynaba Thila ɓe foof ko moƴƴuɓe ɓe Allah waddi en saabi Allah inelaɗo mum en calmini kamɓe kala kono en calmini bani men debbo mo Allah hollodiri en komo ganduɗa ko ƴiƴam men koye enɗam men jeeya en nawtanmo to Kanel kono tawete koto Sanoa ɗo Paris ɗo o wiyete ko Kadia Mbayi en ñaaguima Allah yo Allah moƴƴanmo ko jibina ko yo Allah waɗen barke oto Allah hokkumo andude e haaju makko en calmini Gaynde Diako taw koto Évro jaatigui men moƴƴo mo Allah moƴƴini cuddiɗo makko Hawa Konté walla Hawa Konté en calmini dendagal Évro naɓe kono en calmini Baba Moussa Seydi Pam e cuddiɗo mum sokhna Aissatou Sarr en calmini ceerno Yahaya Guissé e cuddiɗo mum sokhna Guedda Guissé kono en calmini Salmata Ndiaye ñamowo ñebbe e jibinaɗo Diop ɓe fof koto Évro ɗo kono en calmini ceerno Ahmadou Aw ha to Gambi to wuuro wiyetego Ibo Tawon en calmini jinnaɗo men Saïdou Abou Sy taw ko toon tawete to Gambi kono en calmini bandiraɗo men debbo Aïssata Abdoulaye Sy en calmini dendagal julɗo ɗo woni en ñaganima ɗum Allah moƴƴere ɗum noon Seydi Sar mi artira e ma konngol ciftinani to jaranno ɗen e on saaha jokken golle Seydi Sar ceerno Khalidou a jarama golle ma jooɗi peewi yo Allah yooɓe moƴƴere nde tawno calminali ko hen jeeya kala mo calminɗen eɗen keeɓa hen ɓuural e moƴƴere kono kadi kala mo inde mum haala an keɗotoɗo andu kadi ko an haala ɗon kala ɗo gonɗa eno gonirɗa kala kaalaɗo andu ko an haala ɗon tenti noon weltare eɗen jogui en jaggue mawɗe nan toon ɗe en kalani kono haalaɓe ɓe tan ɓeɗo hen lomtima inde mabɓe ɗe kono kadi ceerno Khalid mboɗo salmina dendagal dumga wuuro alfanaɓe kala tawno teddule mawɗe e ɓuural manggal ene ɗon ma en garoy hen e ñalɗi garoji kono kadi yewtere hande nde eɗen teddinira ɗum dental nehdi e neware yiɗɓe annabi sallllahu alayhi wa sallama e gardugol sohna Hajja Hawa Ka mo ganduɗa ko debbo labtuɗo somo salmina joom galle makko o diccoto so juuɗe mabɓe lommodiri o ɓuucoto junggo gorko o so guite mabɓe potti o moosat kalde guite mabɓe potti o moosat ɓuuri welde e debbo pop ko debbo mo ganduɗa guite makko e guite joom galle makko so potti tan o moosa kanko debbo o guite makko e guite joom galle makko so potti tan o moosa somo salmina joom galle makko o neheto hen ngam gilli ngam korsa ngam ko lamɗo makko woni ɗon ceerno ko faaro makko woni ɗon ko faaro mango makko woni ɗon saabu wiide joom gallam wona hunde wemde no wiide joom suudam ni so juɗɗe lommodiri o ɓuuco kono ko gorko gollata ɗum on joom galle makko ko on golli ɗum saabu ko on rokkimo ngal teddungal haw suusi wadde ɗum tagui debbo kala kene waɗano gorko ko gorko kadi rokkata ɗum debbo o ko ɗon noon dokkaten yewtere nde kadi kala jiɗɗo jinnaɗo mum saabu on gorko mo kalaten o meeɗi arde wuuro mabɓe sanga futuro o namdi to baaba woni wiya baaba de yiiloyima kosam gueloɗi teni baaba ko jiɗɗo kosam gueloɗi ha ɓurti baaba o jenggi artude ɗum nanguimo sohla e gooƴa nde baaba o artine tampine jogui kosam gueloɗi seeɗa o haaɓi weeti o soodoyi gueloɗi ha heewi hande aɗi jaaray 150 gueloba o wi baaba o yar hen kosam ha beltoɗa baaba o yari hen ha yalti aduna welede Allah e ɓen jinnaɓe ceerno jinnaɗo ne weeli jinnaɗo ne weeli gorko ne weeli debbo ne weeli joom galle ma ne weeli joom suudu ma ne weeli jinnaɗo ne weeli tinnoɗen ɗeɗo toɓɓe tinnoɗen no moƴƴi ceerno Haali Abdoullahi Sy jaranoɗen kanko Zuleyha
o noddi rewɓe diryankoɓe yontaɓe wuro ngo ngam on waɗa ɗumen teddungal ceerno Khalid bisimilla maɗa. Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltima no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah subhanahu wa taala to gonɗa foof yo weluyo Allah wonema an e ɓesgu ma e dendagal julɓe kala. To mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jaranno ɗen kanko Zulaykha o noddi ɓurɓe teddude e wuuro he to banggue rewɓe taw ko 4 debbo kamɓe foof o rendiniɓe e sal makko o heblaniɓe ñamde o heblaniɓe ɓiɓɓe leɗɗe taw ko belɗe taw kadi ko hunde taƴirtede labɗe o wettaniɓe betteteje ɗadde o addi tallaji woni lemmeji goto foof o waɗani ɗum lemme taw ene tuggo o noddi rewɓe ɓe o ɓe dokkodiri ñalawma taw goto foof o haalnino ɗum mboɗi invité on ko teddodirel tan hami wawa teddindon beltoɗon minne mi welto sibi ko yam jeeyeɗon ko emon jeeyami o funtiriɓe on ɗon banggue no sifori kala o noddi rewɓe ɓe gari notademo e noddado makko e date mo rokkunoɓe o kamɓe rewɓe wuuro ngo e hoddiro Allah goto foof yeeso ɗo joɗotoɗo waɗanama ɗon nokku mum ɗo foti ñamde ɗo waɗana ɗon laaɓi mum belki Allah noon wi wa a'tadat lahunna muttaka'a muttaka'a ko ñamde ñametede taw neɗɗo o ene tuggi nden ene waɗi ɓe ganduɗa ko ɗum jiiɗi sababu nde mawmaw ñamata kene tuggi juuɗe Allah waɗi o hoddiro Allah ɓe gari kamɓe rewɓe ɓe gari ɓe jooɗima ɓe gaddi ñabɓe ɗe ɓe carwi wajiɓe ɓe goto foof ñamde mum waɗama yeeso mum nena huccite hen kono suwa ñamde ko ma Zulaykha wiya bisimillahi puɗɗo ɗe bisimillahi nen ko adama enen maw ara o wiya joni nde oɗon mbawi fuɗɗade kamɓe ko noon wonna adama ɓe nden e on saaha foof addama joƴƴinama e sal he goto foof gueɗal mum waɗama yeeso mum omo jooɗi omo hucciti e mabɓe Yusuf ene woni to nder cuurel ngel mbiɗen ngel cuurel ngel taw yalti ko e sal he Seydi Saar e on saaha kamɓe ñamɗe mabɓe yettimaɓe goto foof nene hucciti e ñamde mum ina jiimi hen heddi tan ko wiye ñamen hankkadi goto foof ƴetta laaɓi mum ƴetta ko ñamanno ko ñaama e hoddiro Allah yeehi ha kanko Zulaykha wandi hankadi timmi o huccite mabɓe on saaha Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou Abdullahi Sy ndeɗo ñamde de jiida e ñamde galle denɗam Daouda Alassane ɗo bool joƴƴintene saggataɓe temedere pirlo ɗum ɗo nde tuggade ala ɗon woodi tan kam ko luukade longge tekkude ade gasde taw reedu ma heewi ceerno Khalidou machallah Zulaykha andi ɓe beltima kamɓe rewɓe ɓe aɓe jooɗi aɓe ñanti pittal ɗine ndeeƴi aɓe tuggi tene koɓe lamɓe holko waɗi ɗon ceerno Khalid mi salminima lawol gongol Seydi Saar mi weltanimama no feewi sanne joni noon Zulaykha andi ɓe keblima heddi tan ko ñaame on saaha o weddima jungo makko o wi ɗum ɗo foof ko onon mbaɗana oɗon mbawi fuɗɗade ñamde hankkadi on jamirama goto foof hocci ñamde mum woni e ñamde hocci laaɓi mum ene taƴa ñamde nde e hoddiro Allah ɓe goni e ñamde eɓe ñaama ene weeli kadi koye galle lamɗo ɓe goni eɓe dañi hen belamma mawɗo ɗo ɓe ñamata ɗo ɓe ganda noon ko wilde mawde woni ɗon ko kalagal mawgal ko tuufande mawde woni ɗon e on saaha juuti tan ha hankkadi hakkillaji mabɓe foof ketti e ñamde nde kanko Zulaykha o heɓɓiti o wi Yusuf yaltu e dow mabɓe
o qala tukhruju alayhin o heɓɓiti o wi yusuf yaltu e dow maɓɓe yusuf ar naaɗe e sal he yusuf naati e sal he ene ñanti comci joɗɗi ene waɗi kanŋe o way kono ceenni kono noon o handi tan ko e dow hoore he o fawi e dow hoore he kanko yusuf wona mo ɓorni e juuɗe wona omo waɗi e dande ala ko e hoore he tan o fawi yowi e dow hoore he way kono sa yeehi makka sa arti ko pawanteɗa e dow hoore ma ko noon ɗeɓi waade e hoddiro Allah kanko yusuf o yalti e ngello cuurel o rangani Zulaykha ne jooɗi o to banggue e sal he kono o rewata ko hakkude sal he ɗo rewata ɗo rewɓe tedduɓe ɓe e nder leydi ndi ɓene keedimo banggue ñamoto yahata ɗo ɓene keedimo banggue nano ɗo taaɓotoɗo kanko yusuf alayhi salam nden noon ɓe jiimo tan ɓe jejjiti koɓe gonno e ñamde ko ɓe puttinimo guite kamɓe rewɓe ɓe ɗo ɓe puttinimo guite ɗo Seydi Saar juuɗe ɗe ko taƴanno ko ene jokki e tajje kono guite ɗe natti darde ko ɓe taƴanno ko ɓe darde ko yusuf ka ene hawni hunde nde ɗo jaggiriɓini ko kawis aɗa wawi wonnode gollude jiiya hunde ne yonma kono ɗo hunde yonma ɗo an gona e darde ɗum kono goppa ko gollanoɗa kon juuɗe ma darto kono kamɓe ɓe goni e darde yusuf kadi juuɗe ɗe ina taƴa ko taƴanno Seydi Saar ɗum noon konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou Abdullahi Sy ɗeɗo gueɗe kala jangguinten ko Allah ne haalanen gacce felde neɗɗo gacce ñingde neɗɗo ay ñigannoɓe mo ɓe felannoɓe mo ɓe wonde wo laardi maccugel makko lelde hande nana taƴa juuɗe mumen te Allah ne jangtuno en e nder ne waɗi cakkude ha heewi sa mimidi tan a janggat hen gurdam maɗa ceerno Khalidou kanko ɗo hene Zulaykha kanko fuɗi défilé saabu oɗo défilé mo waɗi ɗo hene Youssouf o hande sa ari hande woni nokkuji rewɓe ne ñanta ha yooɗi jiya rewɓe jalta cuuro walla worɓe jalta cuuro ne ñanta ne maaja ko hunde hawnide ceerno Khalidou ɓe goni e laarde annabi Yousufa aɓe taƴa juuɗe mabɓe ɗon ɗoɓe ñamiranno ñamde ñamirtede juuɗe ɗiɗi taw ko laaɓi jogoɗa taƴa ñaama ceerno Khalidou koɓe mbimo ɗon kamɓe rewɓe ɓe Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no feewi kadi e namdal ma eyyi ko ɗo tan ɓe goni e darde annabi Yousuf ɓe daarimo ko juuti kono ɗo ɓe goni e dardemo ɗo eɓe taƴa juuɗe ɗe taw ɓe tinani koɓe gonno e taƴje ko labɓe ɗe taƴi ɗum gasi ha labɓe ɗe memoyi juuɗe mabɓe haɓene taƴa juuɗe mabɓe kono ɓe tinani muusalla ɓe tinani ɓe goni koye taƴƴe juuɗe ɗe haɓene taƴa wowno kam so layset so laaɓi so hunde taƴore ko wawi wonde fof so taƴi junggo ma seeɗa tina muusalla kono kamɓe eɓene taƴa juuɗe ɗe kono ɓe tinani muusalla e hoddiro Allah Seydi Saar Yousuf yetti ha Zulaykha to jooɗiɗo joƴƴini ko joƴƴinanno rutti faati cuurel to yaltuno to e on saaha eɓe taƴa juuɗe mabɓe eɓe taƴa juuɗe mabɓe eɓe taƴa juuɗe mabɓe Yousuf naati e suudu he kono to ɓe goni ɗo kamɓe fof guite mabɓe nene puttini e damal suudu he elle jondam Yousuf ɗam koko heddi e damal he ɓe goni e darde Yousuf haawiɓe no fewi to banggue jondam e on ɗon saaha Allah wiya Qur'ana falamma ra'aynahu akbarna ay wa qatta'na aydiyahun holko ɓe mbi wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim Seydi Saar nde ɓe jii Yousuf ha Yousuf nattoyi holko ɓe kaali ɓe mbi oɗo wona neɗɗo ma hadha bashara o wona neɗɗo senare koye wodani Allah oɗo de wona neɗɗo oɗo ala o wona neɗɗo molare Allah nde oɗo laatoto wonde neɗɗo oɗo kay ko malayika tedduɗo to joomiko
oɗo wona neɗɗo wayata ni komin jibina ko min meeɗa yiide neɗɗo ene waya ni yodde oɗo wona neɗɗo oɗo ko maleyka jippani en ɗo ene taw ko gummiɗo to jomum kono o neɗɗo kay wayata ni henna ɓe befƴa kamɓe pop ko ɗum ɗo ɓe gonno e haalde wadde noon ɓe taƴi juuɗe maɓɓe caggal ɗum ɓe tinani ha ɓe gasni ɓe kaali kaɗo haala ɓe gasni ko nden ɓe daari koye maɓɓe ɓe daari juuɗe ɗe goto foof tawi koko taƴi junggo mum ene siilo ƴiƴam ene saama e leydi ko ɗo tan goto foof weddi laaɓi mum jaggi junggo muɗum ƴecci junggo wongo ngo wona e jaggirde wongo ngo e sammere junggo he ko ni ɓe mbaɗi ɗum waɗi ɓe gummi ɓe kaɓɓana kamɓe foof goto foof haɓɓana junggo mum ha tiiɗi hooti galle mum Seydi Saar ko ni Zuleyha wadde maɓɓe ɗum noon konngol arta e ma e on saha jokken golle ceerno Khalidou soko Allah ko wande kam Allah subhanahu wa taala rokki jondam timmuɗam annabi Yusuf natte cuurel muɗum guite maɓɓe puttinima kedtima e demal ngal ngam elle sikkudeɓe ni mbadi ndi heddi ko ɗon way tan kono gara e nokku woda tan neɗɗo jiɗɗomo ɗon ha ɓurta kota tan wayata kono itta e makko kiloji kewɗi kalɗo woni wayata kono omo yimani ceerno Khadi Allah ne hawni Allah wona neɗɗo Allah ko kañum tan wiyete Allah goɗɗo wiyetake Allah ko goto Allah ko Allah tan kanko tan waɗata ko wela aɗa wela aɗa metta ko noon ceerno Khalidou est-ce que ɓe taƴi juuɗe maɓɓe ɓe caframa hay soko meslal yuma tan ni muusi haalaka noon e laaɓi taƴi jungo Allahu akbar koni Yusuf de wili ɓe rewɓe rewɓe minen mbawi on de on jaɓat minen worɓe ɓe mbawi on jondama amen ɗam wawi jondam moɗon on jini min mbaɗi on ceerno Khalidou ɓe taƴi juuɗe maɓɓe ɓe caframa ɓe kooti galleji maɓɓe holno ɓe mbaɗi kamɓe rewɓe ɓe mi salminima Seydi Saar lawol gongol weltima kadi e namdal ma no feewi ɓe taƴi juuɗe maɓɓe kamɓe rewɓe ɓe ɓe kaɓɓanama juuɗe ɗe ɓe cafranama safara jawɗo e on saaha ɓe kooti galleji maɓɓe nde ɓe kooti galleji maɓɓe ɓe jetti galleji to ɓe donki wonde e galleji he ɓe donki deejje holko haɗi ɓe deejje wona musalla jungo de haɗi ɓe deejje ala ɗum ɓe jejjiti ɗum wona hay hunde haɗi ɓe deejje ɓe mbeyi ɓe mbawa deejje gaga ɓe jiyani Yusuf kamɓe rewɓe ɓe nde ɓe kooti galleji maɓɓe kamɓe pop to ɓe goni to goto foof hakkille mum ko e Yusuf woni ɓe meeɗa yiide Yusuf e on ɗon saaha ɓe goni e miijade Yusuf kamɓe foof koɓe resaɓe kala mo gorko mum arti so wi kaari nanata kaari o nanata kaari o nanata ha jomum ara ha memamo wiima an kam ko gonduɗa o wi hay hunde o wi ko woni o wi haydara so gorko o wimo hunde o waɗata haaju makko tan ko yo yi Yusuf joni kamɓe noon yinoɓe Yusuf taƴi juuɗe mumen ɓe ari e habar ganɗo goto ne wiye Wahabu o wi fodde rewɓe jeenayo maayi hen heddi 31 ko rewɓe jeenayo maayi e taƴgol juuɗe he heddi 31 debbo ɓen ɗon noon jeehi kono nde ɓe gummi yoɓe jaaha nde ɓe gari ha sara dammugal ɗo Yusuf woni ɗo ndun ɗon suudu holko ɓe mbimo ɓe mbimo aɗɗi e mawlatik ɗofto kilifa ma koy ko wima ya fot mbaɗa ayi Zuleyha dañi ko yinno nde ɓe gara ɓe cawdimo e suudu ndu o woni ndu ɓe mbimo ko ɗofto kilifa ma koy kala ko wima wat minen ko ɗum min mbawi wiidema kala ko wima wat ɓe mbimo noon ɓe kooti galleji maɓɓe hay hunde ala ko ɓe mbawi wadde kono haade maɓɓe hoode Zuleyha heɓiti wiɓe aha mi ɗaɓɓirimo hooram kono min kam min gondi ko duuɓi onon on jiimo e laƴƴande wootere on donki muñde wadde on gandi min on potani ñingdemi de
min kam mi yamirimo kono so salima ko jamirmomi ko mawo soke mawo laato ko e hoyɓe o jeeya onon noon ay on taƴi juuɗe moon hay batte ala ko waɗatamo hay batte ala ko bonnantamo e on saaha ɓe kooti galleji mabɓe no mbiɗen ni ɓe donki muñde ga yiide Yusuf e on saaha worɓe mabɓe natti dañde e mabɓe ko dañanno e mabɓe ko ɗum jiiɓoriɓe galleji mabɓe kamɓe pop jiiɓi sababu nde yidde Yusuf. Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou golle ma jooɗi peewi. Ahmadou Bari Jewol min calminima no feewi aɗa dari no feewi e jewte kadi aɗa jokkodiri e hewɓe hettotoɓe jewte ɗe en keeɓi noon nande bandiraɗo men debbo woni jetteteɗo Keita o o wi debbo mo riddino fof nanggui kono hande noon kam ganda minen markibbi mawɗo saabu joƴƴinaɓe foof taƴi juuɗe mumen waɗi hen jeenayo mayɓe gam jonda amen gam jondam amen minen worɓeɓe ɗum noon mbatton haqqillaji dokkon amen fodde amen oɗon gandi somin jalti galleji toon kaɓat somin garti kadi koni ɗum noon pelliton noon jaaɓon ceerno Khalidou yewtere nde ne jafna hewɓe nde wonti poɗɗe ɗoygol hewɓe sinno ko sagam télé sen mbiteɗo Novelas TV o nattat wodde saabu ɗum ɗo ɓuuri welde aɗa hocca hen aduna aɗa hocca hen lakara aɗa welto hen ne itta stress maɗa teni kadi ne ɗoftuma e ɗoygol ma ne ɗoftuma e golle maɗa ha ganduɗa ni yeehi ha woni hen ni nebemeji men ne cuuma ɓene leela defde ɓene hayso worɓe men noddiɗo men nanata hono no ɓeɗo rewɓe mbaɗata joni worɓe men ni ɗum ɗo fof koye aduna jeeya alhamdulillah ko beelema tan yo yaaru yeeso saabu waɗino ɗo tan ko weltinde julɓe ɓe son beltima tan min beltima woni dépasse amen tan ko yoɓe belto son beltima tan min dañi dépasse son beltima tan min beltima alhamdulillah yo Allah ittanen e stress ngol fo ɗo woni tan yo welto ceerno Khalidou yewtene ene safra ko heewi ene safra hewɓe ene itta stress tene kadi ne walla yimɓeɓe e ɗanade ha tentinoɓe ɓe sattiraɓe ɗanade ceerno Khalidou Zuleyha waddi ni eɓe heɗo hen rewɓe holtoɓe mbattidi. Seydi Sar mi weltanimama yewtere men hanki wonko kalnoɗa ɗo ko gonga walla ni ɓuuri hanki seeɗa yewtere men wotere eɗen mbaɗanno yewtere annabi Souleymane somi yejjitani ko nden yewtere wonno mawɗo goto ene wonno leydi Mauritanie on wonde ɓiyi ko debbo ko on wonduno e makko ne renamo ɗum ɗo foof noon addanimi haalde ɗum koko mbiɗa yewtere nde ene jafna hewɓe kadi yewtere nde ene woni sangara yimɓe hewɓe kadi yewtere nde ene ɗannina hewɓe ɓe ɗano ko gonga mawɗo o sellani ha o tampi ala ko wawi wadde haydara kadi mo tampi omo woyto musalla rafi makko no feewi ndeysan yo Allah ɓuɓanmo joni o sankima e hoddiro Allah omo jogui ɓi ko debbo ko on ko jiɗɗomo ko denɗomo no feewi ko ballowomo on ne heeɗo yewtere men taw ko hakkude ko annabi Souleymana hakkude Souleymana e Bilqis ko nden yewtere mbaɗanɗo ko 2021 wonno walla fin 2020 mbeɗe ɗamini e on ɗon saaha ɓi ko ne heeɗo o wi ɓiɗɗo ko heɗoto ko woni ɓiɗɗo addi o wone heɗade o wi ɗo heɗotoɗo tan o tini ko musannomo ustimomo hakkillo heeti e ko hetto ko o wi ndeɗo yewtere holnde waɗata ɓiɗɗo debbo o wimo ñande foof nde waɗat o wi ɗum noon kala ñande nde ari wallan mi heeɗo e hoddiro Allah ɓiɗɗo o wi eyi o watti heɗade yewtere nde ñande foof Sar so yettima tan o wi yo on ɓamtu o wi o tini somo heeɗo omo natta tinde musalla gonnoɗo e musdemo taw ko to banggue rafi makko Seydi Sar aɗa andi ɗum ɗo ko kawis Allah kadi ko Allah tan wawi waɗirde ni Allah noon gaddande en ɗum ɗo ha wayno wayni ko Allah tan andi ɗum ɗo ko jogori jibinoyde kono eɗum mofti ko heewi e gandagal Allah yo wonana en jaam wonana en kisal enen e dendagal julɓe fo Seydi Sar en ñaaguima Allah yo Allah hokki en weltinde ñande kala no kewɗa wiide ni yo Allah hokki en weltinde julɓe kala ɗum noon Zuleyha kañumne waddi ni e ɓeɗo rewɓe ɓe baddidani rewɓe natti wawde muñje e nder galleji mumen rewɓe galleji mumen boni saabu joni ɓe natti wawde darde worɓe ɓe
soɓe daari worɓe ɓe ɓe ganda fo no worɓe ɓe mbayataɓe ni natti yoddeɓe natti safdeɓe natti urdeɓe caggal ɓe jii jondam annabi Yusuf galleji mabɓe foof jiiɓima watmi waɗani jooɗomi jooɗaki woto yamin yeehi hankadin galleji ɗi jiiɓima Seydi Sar wadde konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou sa yi mbaylande e joom suudu maɗa aɗa foti loskude seeɗa ƴeewa so ala tan ko ɓurma lombiɗon saabu aɗa andi debbo ne hawni ɓernde mum gonka mum so tawi ŋakkama goɗɗo ari wi ne ŋakkita tan on so ŋakkiti ŋakkande gorko nde ŋakke makko tan so renaki hunde jogori ko wontude goɗɗum. ceerno Khalidou oɗo henna gorko mo kal ndeysan oɗo mo kalɗo henno keɗotonoɗen tigui rigui jaltuɗo ɗo welede Allah e makko yo Allah yurmomo yaafoma a siftini kam ɗo henna to tri yimɓe bandiraɓe men rewɓe ne toon ndeysan aɓe gondino toon e esiɓe debbo saaha soɓe ngala connexion ko esiɓe debbo ittat halis jeehe mbaɗe internet kettoɗon buuɗal yurmede kettoɗe no moƴƴi surtout korka jawtuko ɗo ka goram kettoɗe on noon jamiroɓe ketto o yalti aduna goto e bandiraɓe rewɓe noon yiili numéro men ha heeɓi waɗi en message ndeysan habri en noon esiɓe de dokkannoɗoɓe halis eɓe cood internet ɗo yalti aduna dañmi hen suno mawɗo noon ceerno kono kadi jettumi Allah duwanimomi ɓen bandiraɓe rewɓe ɓe jejjittaki teni mi foti inchallah kala nde Allah dimon diwan men hami yettomon inchallah mi adraki haalde inde kono men hami yettomon inchallah. ceerno Khalid ko gueɗe baɗɗe fayida. ceerno Khalidou rewɓe ɓe donki muñje to galleji mumen hakkude mabɓe e worɓe mabɓe holɗo pelliti wadde. Seydi Sar mi salminima lawol gongol mi weltanimama kadi e namdal ma ngal namdiɗa yo Allah yoɓe moƴƴere mi weltima sanne. Yusuf mbiɗa rewɓe ɓe ɓayde ɓe donki muñji nder galleji mabɓe to holnoɓe mbaɗi kamɓene rewɓe ɓe batti ko yaade ha e suudu makko taw hay gottinani ɗum ɗo ko hunde hawnide kadi ko hunde nde ɗeɓata famade ko hunde nde ɗeɓata jaɓataki sa haali ɗeɓata jamnade sibi ko hunde yettoyinde nokku mo ganduɗa diwti fannu diwti miijo ɓe batti arde ko ha e Yusuf ɓe gardata ko tato nayo goto fo adda sarbetel mum ɓe gadda ɓe dokkamo goto fo adda rokkamo sarbet adana o anda ko ɓe gaddirano sarbet o tawa ko gilli ɓe gaddiri ɗum o weddo o wona e darade noon o miijo holno watta o gaynani miijade woɓɓe kadi gara sakket ɗo o watti salade kono hayso yalti o sornoyima banggue goɗɗo ɓe gadda sarbetaji mabɓe ɓe nanna e suudu ndu o wonno ndu e on saaha sarbetaji ɗi ɗon fittata ko gilli soɓe tawanimo ɗon goto fo ligga ɗon sarbet mum ɓe joƴƴina e nokku ɗo leltoɗo sarbetaji mumen so tawi o ari kala sarbet mo ƴetti firi ko on o yiiɗi goto foof inde mum e yettode mum e fof mumen winda e sarbet mum wadde noon ko noon ɓe cifori ko noon ɓe mbaɗi o andi e hoore makko kanko Yusuf haɗata kadi hay e on ɗon saaha Zuleyka ene jokki golle mum ɗe wonno e gollodirde e makko ɗe yiiɗi e makko saabi yoɓe jettodir Zuleyka meeɗa dartinno ɗum tan ko wonko kewno haalulaji ne mbayno leydi ɓayde dañi ko yinno yimɓe daƴƴi natti haalde haala mumen haala ka heetti banggue rewɓe taƴɓe juuɗumen ɓe taƴi juuɗumen o eka tinnima o wonde makko duuɓi kewɗi ko joni kam o dañi wadde ngal ɗo gollal onon on jii oɗo e leƴƴande wotere on taƴi juuɗe mon yi onon kay oto wawi on oto kay ɓuuri on ko ɗum o yinno o dañi e on ɗon saaha ɓe ganni Yusuf Seydi Sar ɓe ganni Yusuf sibi Yusuf o joɗata ko hay leƴƴande wotere taw ala artuɓe e makko o yaltata hay sinno ko mintaji seeɗa sowona so arti o tawa to nder suudu makko ɗon sarbetaji kewɗi ene ligga ɗon sarba toon tan tokoson kon jahata ko yidde o andi e hoore makko o ronki andude holno watta o woni e miijade kanko Yusuf Seydi Sar konngol arti e ma
e on ɗon sahaa jokken golle Yusuf de tampi. ceerno Khalid Yusuf tampi ceerno Khalid ɗo kalɗa sarbi toon ɗo eɗen ciftorɗo hen e nder rendo men ko joni woni e ƴeŋde kono nden debbo so yiiɗi gorko o heewi ko ñotande gorko o sarbitel o winde hen inde gorko o walla o winde hen inde makko o sowa ha feewa wadde totta gorko o ngel sarbitel ngel heewi ko so tawi wertama ha gasi ngel waɗete guerte so yimɓe berti leecce waɗama mbajjuji gasi ngel sarbitel addete guerte mbaɗe hen biskiɗi waɗe hen so ɗum ciftoro elle ko noon ɗum waɗi nden mo jiiɗa kala jontaɗo yahata so ala sarbitel so warñi momtira jiida e hande no poudre uji ɗi mbaɗirte ni hande sa momtiri sarbet tan yeeso ma fodata ko ɓakkere saabu hande rewɓe natti wonde naturel ko ɓuuri hewde sen jaaha kew mbaɗata ko poudre uji ha heewa mbaɗa maquillage uji bonɗi ɗum tagui hande mbaadi ndi usti gueɗe ɗe fof gani jeese ɗe boni mbaɗi puuƴe mbaɗi goɗɗum kono nden neɗɗo so lootima haw gayni mbaadi makko ndi Allah rokkimo ndi e kala ñalawne ɓeydo yodde ngel sarbitel ngel o jogui ngel so warñi ko ngel o fompirta warñede taw haydara tasnata e yeeso ngo ceerno Khalidou fulɓe ne gandi gilli kadi eɓe gowi rokkude gueɗe mbaɗe noon jomum addama tufam walla defa ata itta to woɗɗi addanma kasata aɗa debbo no wujjito waɗa ɗum ɗon ɗo yiiɗi gorko foof ne waɗa ceerno Khalidou est ce que koni ɗum sifori ɓe tampini Yusuf no Zuleyha wattindi wadde ceerno Khalidou. eyyi mi salminima lawgol ngol Seydi Saar mi weltanimama no fewi namdal ma ay ko ni ɗum sifori ɓe tampini Yusuf kala yo bang kala bangue eɓe garda Yusuf gam yidde yettade ɗum kadi Zuleyha e on saaha kañumne kiram fuɗɗima nadda e mum sibi o tini kamɓe fo ɓe ɗaɓɓa Yusuf no ɗaɓɓirta Yusuf ni e te kadi kanko gilli makko ene heddi Yusuf kadi ɗi gasata ha aduna gasa e on saaha o yeehi e kiram kanko Zuleyha kono Yusuf ene tampi dañata jaam e galle he to banggue Zuleyha dañata jaam to banggue boowal to banggue rewɓe ɓeɗo ko ɗon noon o andi hen o tampi e on saaha o teldoyi e joomi ko woni Allah subhanahu wa ta'ala o duwi oɗo du'aw o noddi Allah o wi joomam min de to gommiɗo naddemi kaso ɓurmi yidde e ko ɓeɗo noddatami e mum ko ɓeɗo nen noddami tan ñande foof e peeje bonɗe e oɗo saaha joni mi ñaaguimama mbaɗana kam no jaarumi kaso ɓuuri moƴƴude e yam ɓurmi yidde e ko ɓeɗo noddatami e mum ko joomam sa wallanimi pirlitta sa wallanimi pirlitanɗa kam peeje mabɓe ɗe ɓe jiiɗi e yam ɗe mami ooño fewde e mabɓe somi oñima noon mi feewi e mabɓe e koɓe jiiɗi ko mi golli ɗum mami wat golle majjuɗo nden noon mi daña ko majjuɗo dañanno joomam mi ñaatimama peeje mabɓe ɗe ɓe ɗaɓɓata e yamɗe ya firlitanamɗe guittana kam ɗe haɗe laaɓa ɗe mbasa laataɗe ɗe mbasa wonde so ɗe goni de mami laato koye perduɓe jeeyami mi jeeye e majjuɓe mi jeeye e golloɓe golle bonɗe e on saaha mami momte ɗeɗo bindanomi joomam wallam ballirtami noon ko balla kam mi yaaha kaso e hoddiro ma balla kam no jaarumi kaso aɗa wawi wadde hoddiro ma tan joni joni ɓe nawmi kaso hayso ala kewi wallam e ɗum mi yaaha mi suuro seeɗa mi deeƴe seeɗa kaso kam ɓe garata toon kono kala to mbawmi yaade ɗo ɓe jahat toon kaso noon mbeɗe laaɓa ɓe jiiɗa toon ɓe garata toon wallam no natirmi kaso joomam o duwi kanko Yusuf o noddi Allah subhanahu wa ta'ala o wi assijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi kaso ɓurmi yidde ɓuuri yiɗede ɗo am ɗo e koɓe noddatami e mum ko joomam o illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna e on saha noon wa akkum minal jahilin sa firlitananimi peeje mabɓe ɗeɓe pewja ɗeɓe pewja ɗo am ɗo soɓe dañi koɓe jiiɗi ko e yam tan mami laato jeeyami koye majjuɓe Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Khalidou
annabi yusuf ko darsuji ɓoli kala keɗotoɗomo so pijannoɗo tan wawi accude so tawi kadi ko balanaɗo ko fewani so hettima ɗo tan ceerno Khalidou ɓerde makko no wawi waccademo hollumi hen jiɗeɗa to banggue rewɓe lamɓe jiɗeɗa e galleji mawɗi jiɗeɗa e diriyankoɓe labtuɓe jiɗeɗa e rewɓe alɗuɓe jiɗeɗa e rewɓe yoɗɓe jiɗeɗa e rewɓe laaɓɓe cuɓoɗa nawede kaso walla cuɓoɗa yaade kaso beele ɓe jejjinma ceerno Khalidou ɗum de jiidata e hande e aduna men o yo Allah faabo ceerno Khalidou habaru Zuleyha saktima Yusuf tampi lamɗo o natti fewde hakkude mabɓe tato holno wayi ha Yusuf suuɓi ngal ɗo henna e Seydi Sar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no fewi Zuleyha hankadin habaru mum saktima Yusuf ne kañum tampi lamɗo o kadi ñande foof ene nana konngudi baɗi ni e on saaha Yusuf caggal tampi duymatɗo Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah wallu ɗum beele ina danda ɗum e ɗeɗo peeje bonɗe kono kañum kam suuɓi ko yaade kaso kanko Yusuf o suuɓi ko yaade kaso eyyi aɗa wawi noon wiide holko waɗi Yusuf ene ɗaɓɓa dandede taw ko kaso natata holko waɗi o ɗaɓɓani tan dandede taw ko dandede dandore huɓtidinde eyyi e on noon saaha noon annabaaɓe ko joomen torsoji leerɗi ko yiyoɓe holto poti rewde taw ko jaam wonanta ɗumen nde wonde e mbi Yusuf addimo e Misra ko fewnude leydi Misra a wawa noon jogade ko moƴƴi gona moƴƴo gona gongante gona gonga ngara mbasa yeddede walla mbasa huɗede walla mbasa fiyede walla mbasa hawrude e kala ko ene añe to banggue gonka e gurdam sa ƴeewi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko waɗa makka ko ala foof ko waɗaka ɗon so ɗum ɓenni kadi o yaltinama hay makka te ko ɗon o jeeya wadde noon firi ko addude gonga Yusuf addi gonga o ari ko fewnul leydi ndi kono ko ɓuuri hawnade ko Allah nelmo yo ado fewnoyde wonɓe e nder kaso wona mere o noddiri Allah omo yaaha kaso o yoya nder kaso o fewna wonɓe toon ɓe ha gona julɓe soɓe goni julɓe gasni o yalta o arta e nder leydi ndi ɓe fewnuno kasotoɓe taw kamɓe ɓe gayni goobeɗe ɓe gonti wutte folmat ɓe danwitta ɓe duttora koye keferu ɓen gara gona ɓattiɓe mo ɓe mballa mo fewnir leydi ndi caggal ko kamɓe gadi wonde yimɓe fewɓe ko ni nelal Yusuf e leydi Misra wayi e hoddire Allah o duyuma yaade kaso caggal ɗum lamɗo o kañum ne omo andi habaru Zuleyha saktima e wuuro he yimɓe ne kaala no feewi Zuleyha kañum ne ñande fof ene nana haala mum Zuleyha ari tawi lamɗo o ne jooɗi o wi lamɗo o oɗo suka maccuɗo abraniyanke eɗen gandi Yusuf ko abraniyanke oɗo abrani noon ko ɗemgal ɓalawal eyyi kono ɗemɗe men ɗe tan no mbiyata pular ni eyyi wona arab ngello cukalel de hersini kam e dow yimɓe o habiri yimɓe ɓe foof ko min woni ɗaɓɓuɗo mo wona kanko ɗaɓɓimi joni noon jinnomi ko haala kaɗo ñifat ɗum tan ko o suro e nokkuji won imma en nayuma kaso walla en nayuma banggue goɗɗo ha haala ka usto o tawi kadi ko lamɗo kañumne ene miijo wango noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que heddiyankaraɓe ɓe ƴeewa miijo no galle o deeƴiɗi ene tindinen galle so heewi fitina walla waɗi haala walla waɗi ɗe gueɗe safrirte ko haqqillaji enen joomen galleji ɓe e rewɓe ɓe so tawi galleji men gaari ha jettima woni nokku cafrirten ko hakkillaji wona fitina mi soorima yaltu galla men walla mi suutima mi yeehi en walla goɗɗumen walla mi furƴini mi dugi mi foɓɓi yimɓe gaari en
wona ɗum fewnata galle ko hakkille debbo nan hutoro haqqille gorko nan hutoro haqqille Yusuf nana hutoro haqqille teno fof feewa ceerno Khalid eskey o haalni laamɗo o kanko Yusuf no debbo o haalnirani laamɗo o ni ko laamɗo o wiɗon Yusuf ceerno Khalid. eyyi Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no feewi ɗo haalni ɗum laamɗo oɗo laamɗo o kañumne o tawi kene miijo wango noon o wi'a ha o nawi kaso ɓuuri wadde maslaha sonama kaso o ɓooyi toon ma haala ka ɓeeɗo ɗaɓɓoyɓamo jamma e ñalawma ma natto yiide mon ndeeƴa haaloɓe ma haala mumen darto ha ɓuura oɗo saaha e on saaha jaltinanɓe ɓe mbaddi kaɗo haala kono ɓe ganda ko Yusuf woni ñaagiiɗo Allah subhanahu wa ta'ala Allah jaɓani Yusuf ɓe nawi Yusuf kaso taw alda e sababu wona omo golli golle ɗe nawmo kaso ko nawimo kaso ko duwaw mo ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala neɗɗo waɗani hay batte kene nawa ɗum kaso ƴetton ɗum nawa ɗum kaso wona onon nawimo kaso ko ñaagude makko nde o ñaagui Allah nde Allah jaɓanimo woni sababu alay sago ɓe mbawa wasde nawdemo kaso sibi ko kanko noddi Allah Allah jaabimo joni ɓe pelliti nawdemo kaso Seydi Saar kanko nodduno Allah omo yiɗi yaade kaso ɓe pelliti nawdemo kaso e caggal nde Allah jaabanimo duwaw makko nde ɓe pelliti nawdemo kaso ɓe noddimo ɓe mbimo joni de min jinno ko nawdemo kaso poftoyɗa toon seeɗa ha haalullaji yimɓe ɗi gusto e ma gusto kadi e Zuleyha e on saaha ƴeewen no mbaɗɗen o wi'a ha ɗum caɗele ngala hen mi jaɓi ɗum taw noon to nder ko kanko woni ñaaguiɗo o e on saaha ɓe noddimo ɓe mbi yo fewni bagage makko kanko Yusuf nabiyullah Yusuf fewni bagage mum o ari e mabɓe o wi mboɗo min pari son pari mboɗo yiɗi yaade nde wonno gorko ko kanko ñaaguino ɗum e on saaha ɓe jaltinimo boowal nde ɓe jaltinimo boowal tan ɓe gaddi callalle ɓe kaɓɓi e koyɗe makko nde ɓe ñolnatamo e mbaɗɗantewa yimɓe hewɓe gari waynodirde e makko goto foof woni e woyde mawɓe sukaɓe rewɓe e worɓe Seydi Saar ko ɗo kanne tan yewtere men so hawri e welede Allah ha ñalawma alarba janggo inchallahu taala jokken annabi Yusuf ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Khalid Abdullahi Sy arno notade musidɗo mum guiɗo mum sehil mum Saar Abdullahi Saar e wawde jokkude jewte mbaɗanɗuɗen taw ko jewte jowitiɗe e histoire uji annabaaɓe meɗen ɗum noon ko ɗo kanɗe tan yewtere men hannde Seydi Saar mi duwanimama ko gonumami duwanade juurde balɗe moƴƴude battane cellal kisal nden ka Allah keerika to gonɗa foof yo weluya Allah wonema Seydi Saar mi salmini ɓe gonduɗa kala mi salmini julɗo foof ɗo woni keɗotoɗo yewtere men nde mi duwanima ɗum mi ñaguima ɗum duwaw ɗum noon yo Allah hokkene hawrde janggo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويله yewtere mon buuɗal yurmeende tarihaji annabaaɓe ne rokka mon docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke mo joomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow tawete koto kiidira kono kadi laaɓaɗo witto kumpitiɗo ko safrata ko hakkude Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée e diaspora o kala hande o ene heftini golle docteur Djiby Sow an debbo joguiɗo fibron walla kiis saaha kala aɗa ɗeɓa wade no ɓesnuɗo ni walla no cowiɗo ni wonko dillata e reedu maɗa docteur Djiby Sow ene yaltin ɗum ha laaɓa an joguiɗo hémorroïde gonɗo nder walla jalto boowal kala prostate hande koko tampini yimɓeɓe ɗo juddumigo koyɗe musoje koye musoje keecaji musoje caɗele goragu donkuɗo ɓesnude cimmiɗo huɗo bonko ko ha naate ƴiƴam mum kala docteur Djiby Sow ne humpiti docteur Djiby Sow ko laaɓɗo
reedu tene kadi ko jom woni heewɓe kay cettiɓe makko e nafoore o tournat jomumen ha yalta ha laaɓa pawa hen jiiɗe maɗa on docteur Djiby Sow noon sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko tonggode leydi Mali 70 85 72 47 docteur Djiby Sow ne yaada e tarihaji men annabaaɓe qur'ana dawngam ceerno Haali Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi ko duwiɗa komi wi amina ya rabbi ya rabbal alamina yo Allah jaabo duwa o wattano min baade yurmede saro e meɗen min calmini min juurima min calmini soori gonaɓe kala e dendagal anduɓe men e dow inde maɗa tande ñuñore welde nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo Dungari Diaw min calmini dendagal dumganaɓe kala min calmini almudango kala e dow inde maɗa ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko mon ndulumaji nawamo ha to Wuddudu ha to Tigguel weela kosam woni ɗo en calmini leñol ngol kala musidɓe tedduɓe aadi men ko alarba janggo ketki malaki jaam so jomiraɗo haaji Donano Yunus nde modino gallo winne dandama Yusuf ewe donano Yunus nde modano ko ɓurɗo winne dognama Musa Khalilu werla e jeyi dadiri ko sabu ɓurɗo winnere dognama Musa Khalilu werla e jeyi dadiri ko sabu ɓurɗo winnere otolinto gasata kala fomoroka ɓural korle sabure ɓurɗo winnere otolinto gasata kala fomoroka ɓural korle sabure ɓurɗo winnere ala e annabi mo Allah junno